محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا Gundang nai tido mada kai sabi fabu mada julbe kai nido andi jimbe gandi kai urema habibu muhammada yefuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokano be makam kebi darana de sunna muhammada yebiyankoɓe ayaw Gounass TV calminaɗi teddude faade moon eɗene alarba na hawrego lewru janvier hitande ujunaji ɗe nogas jowi eɗen mbiya tan hitande moƴƴere malade kono kadi mbiyen eɗene alarba na hawri e nogas jeetati lewru dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom caggal fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam no gonɗon yirunni baynagol ceerno men khalifa men tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba e oɗo ñalawma alarba hande go lewru janvier emo wayni ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass gam yaɓande toon e nokkuma gandantuɗa ko Dakar ɗum ko caggal lebbi sappo o wayruno toon e Dakar eɗen gandi ɗum ko aadi e kala hitande so oɗo waktu heedi emo heewi yaade toon wone ɗon fodde lebbi ɗiɗi malla lewru fawndu ha lewru korka ndu faando ndeno arta hoora ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass caggal muɗum eɗen gandi no wowi wade ni tan ko Dakar ko ɗum saabi oɗo ñalawma alarba hande no gonɗon yirude ni wuro ngo fof yalti e keewal sukaɓe e mawɓe fof jalti e keewal taw ina dilla kono kadi taw ko dilla gonduɗe e weltare goto kala ina wernani ndeɗo moƴƴere Allah nde wonno eɗen gandi ceerno so tawi ina yaaha tawto ko wuro ngo fof ina yewama kono kadi wuro ngo fof ma dusmo ha toon e nokku mo gandantuɗa ko Saniyatul Hidaya woni hattirde duuso eɗen gandi ko ɗon woni ɗo dental ngal haɗata to banggue duuso ko ɗum jeeyi sababu ni caggal nde juula subaka wajifa waɗa ko nden woni nde ceerno wadde dental ngal batu kono kadi waynodirde e mabɓe ɓaw ɗum ɗon e oɗo saaha ɗo e waktuji nogas e waktuji sappo e ɗiɗi ɗo joni ɗo oɗo saaha ko ɗo ceerno woni waynade wuuro teddugo Madina Gounass ɗo waktuji sappo e ɗiɗi ɗi pawani haydara ko ɗo woni ceerno woni waynade wuuro teddugo Madina Gounass gam jaɓande toon e nokku mo gandantuɗa ko Dakar eɗen gandi noon ma o rewe nokkuji fewɗi ko wayno Ngulumbu ma rewe ɗon ha yetto Tamba eɗen gandi ko Tamba ɗo woni ɗo ñallata caggal muɗum kadi janggo subaka so fini ñalawma alkamis o yaɓanta ko toon e Dakar no wowi wadde ni tan wadde eɗen mbawi wiide tan oɗo saaha no gonɗon yirude ni caggal nde convoi yaltigallo manam lappolngol yaltigallo ko yettude Allah no feewi komi mbirɗen ni almuɓe ɓe foof jalte kewal dental ngal foof yalte kewal ina inna Allah kono kadi taw ko jinnari Allah gondude e weltare nde wonno eɗen gandi so ceerno ina yaaha dusirte ko weltare sona arta kadi jaɓɓore weltare ko yettude Allah no feewi eɗen mbawi wiide hande wuuro teddugo Madina Gounass yewama saabu khalifa yaɓani ko toon e Tamba caggal muɗum o yettoyo toon e Dakar ñalawma alkamis o so hawrite e welede jeyɗo eɗen mbawi eɗen mbiyata lawol jaam yo Allah wajjanje kono kadi oɗo saaha ɗo kaldeten ɗo en jottima nokku mo gandantuɗa ɗon e station mo gandantuɗa ko lombiɗo hakkude wuuro teddugo Madina Gounass oɗo saaha no gonɗon e yirude ni yimɓeɓe giwri e banggueji kala e dow godoron o e dow kallu o ɓe gandantuɗa ko mawɓe e sukaɓe ina belti ina guinna Allah joguiɓe motoji joguiɓe otoji hani e yaroɓe koyɗe wonen in jogui ko weloji ko yettude Allah no feewi eɗen gandi dental ngal wowti oɗo ñalawma kono kadi dental ngal wowti oɗo saaha no wowi wade ni tan eɗen gandi so tawi ceerno ina yaaha no heewi wiide ni tan ko mine moɗon jaadi kono kadi so tawi o arti o wiya kadi ko mine moɗon woni ko gartidi ko yettude Allah no feewi noon wadde oɗo ñalawma hande kadi o jeeyama ñalawmaji daneji e l'islam kono kadi o jeeyama ñalawmaji ɗi gandantuɗa ko ɓurɗi e nder ñalɗi eɗen gandi tan oɗo ñalawma alarba hande ko ñalawma mo gandantuɗa ko weltare wonande dental ngal foof ko ɗum jeeyi sababu ni oɗo saaha ɗo Madina Gounass yalti e keewal caggal nde oɗo saaha ɗo eɗen gandi caggal nde ummi eɗen gandi oɗo saaha ɗo
koye dow godoro nge komi mbirɗen ni woni ko gonɗen oɗo saaha noon en jottima nokku mo gandanduɗa ko garas Tamba caggal échangeur o en jottima garas Tamba kono kadi ha yetti station mo gonɗon e soynaɗo ɗo woni station kesso eɗen gandi ko station woni ɗo sifaw ɗo rompoye sifaw ɗo caggal muɗum kadi ha joni seto ina jokki ko woni yaade ko oɗo saaha ɗo eɗen tolni e nokku mo gandanduɗa ko nokku mo gandanduɗa ko hôpital kesso mo Médina Gounass en ji eɗen gandi duɗal ɓuuri China duɗal ceerno men ceerno Mahmoudou Dialaluddine Ba kankone kadi almuɓe makko ɓe jalti e kewal gam arde jaɓɓade ceernajo o darima ɗon gam rokkudeɓe duwaw caggal muɗum kadi woni seto ɓenni taw ina wonde weltare comme no wowi wade ni tan comme no mbirɗen ni ha yetto yoto Saniyatul Hidaye oɗo saaha Daka Média en ɓenni ɗum tinda ko toon e Saniyatul Hidaye eɗen gandi ni oɗo saaha ɗo wonɓe gandantuɗa oɗo saaha ina tawe toon toon e Saniyatul Hidaye gam arde jaɓɓade joguiɓe autoji joguiɓe motoji yaroɓe koyɗe hani e ɓe gandantuɗa ko joguiɓe weloji foof dey ina tawe hen gam dusde khalifa o oɗo saaha ni en jottima nokku mo gandantuɗa ko Saniyatul Hidaye ɗo gandantuɗa ko ɗo woni ɗo jaaɓi hattirde to banggue duuso ceerno so tawi emo ɗanno ko ɗo woni ɗo dental ngal duusimo guila galle makko ha yettima ɗon ko ɗo woni ɗo haadete ɗum noon ko guila e gurdam ceerno mawɗo radiallahu taala anhu guila nde sompi ngoɗo wuuro teddugo ngo gandantuɗa ko Médina Gounass e hitande ujunere temedde jeenayyi e capantati jeegom ko yettude Allah no feewi eɗen gandi khalifa hande o ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba ala ko sansi e dendagal ko on ɗon mo gandantuɗa ko jinnaɗo makko kono kadi ko ceerno makko e felo makko ngo yaɓɓanno eɗen gandi kanko e hoore makko ɗeɗo ɗanle l'islam mo heewi wadde ɗe eɗen gandi e ngal ɗo ɗangal comme no mbirɗen nanni e hitande kala ɗangal ngal ina waɗa ko ɗum jeeyi sababu ni oɗo saaha ɗo foofen ɓerɗe ɗe ina belti kono kadi foofen ɓerɗe ɗe oɗo saaha ɗo ina ƴoogi weltare kono kadi ina ƴoogi yeewe nede wonno eɗen gandi ma won fodde lewru malla lebbi ɗi gandantuɗa ceerno ma wayru wuuro teddugo Médina Gounass kono noon haqqille makko e ɓerde makko foof nden ɗo wuuro teddugo Médina Gounass nde wonno comme no mbiruɗen nanni emo heewi siftinde ngol ɗo konngol so tawi mboɗo yaa ko enen jaari so tawi mi arti ko enen gartidi ko ɗum jeeyi sababu ni oɗo saaha ɗo en jottima Saniyatul Hidaye oɗo saaha ɗo ko duwaw o woni rokkirede caggal nde ceerno rokkiriɗo duwaw ɓe gandantuɗa ko sete makko ma mbiyen convent makko wonen ɓennide makko ha Tambacounda wonen noon kañumen ko ɗon woni ɗo dutiti koti nder wuuro ga oɗo saaha ɗo noon eɗen gandi sete o lappolngol rewi nokku mo gandantuɗa rewi mandat duwagne ɓawo ɗum ɗon ɓenna ha toon e nokku mo gandantuɗa ko Gouloumbou kono kadi yetti ha yetti nokku mo gandantuɗa ko Tambacounda kamɓene kadi jaɓɓiɓe e kewol wondude e weltare saabu ɗomɗude khalifa o kadi saabu ɗomɗude e o jiyaɗo Allah moƴƴo mo gandantuɗa huccidde e muɗum tan wonko ɓeydata ma mo gandantuɗa so tawi a huccite e muɗum wonko ɓeydata e maɗa to banggue moƴƴere to banggue alliyankagal ko ɗum jeeyi sababu kamɓene kadi ɓe bennanima nden ɗon moƴƴere Allah o saaha noon en jottima ɗo e Tamba so hawrite welede gueno ko ɗo e Tamba ceerno jogori walde e oɗo ñalawma alarba hande janggo alkamisa na hawra e ɗiɗi lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi so hawrite welede gueno so waktu tisbar o juulama ko nden woni nde o waddata e dental ngal ɗo batuɗo e Tambacounda caggal muɗum kadi ko nden woni nde o yaɓanta toon e Dakar jali joom manggo e dirali comme no wowi wade ni tan ɗum no musidɓe tedduɓe jokki rewinade Ayaw Gounass TV so hawrite welede gueno ala ko humbata monen eɗen gandi ni sen ciftini on ɗon ziyara mo gandantuɗa dental ngal aadi wadde e kala hitande ina jogori wadde ñande mo gandantuɗa ko ñalawma alet garowo ɗo na hawre e joyi lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum no musidɓe tedduɓe yo tawru men jaame cellal kono kadi en dokkat ɓe gandantuɗa ko tawɗen ɗo e Tambacounda ɓe kollita men weltare mabɓe no ɓe jaɓɓoriɗo ceerno e ndeɗo hitande hikka ɗum noon bisimilla ceerno ɗum noon ɓe mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eywa dental Daka Tamba naaɓe e saraji Tamba fof ina jogui hande weltare mawde no feewi gila ɓe nani ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ina ara ɗo leydi fof dilli saraji ɗi fof dilli kala mabɓe wonɓe dowri ɓe hay golle mabɓe fof ɓe garti ɓe dartini ɗum ala woni sababu sona jaɓɓade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ko addi ɗum noon ndonno kanko so ari ko malu mawngu wonani diwan o fof nokku o fof so ari yimɓe ƴogat kadi ha keewa ɓerɗe ƴooga ha keewa belto on belamma noon wawa wuppude hay goto hay sukaɓe tokosɓe muynoɓe kam fof ɓe garat kamɓe fof ɓe gari jaɓɓade ceerno on jii woɓɓe kadi nana gara e lawol ɗum ɗon ko weltare mawde no feewi aywa ha joni yimɓe nana e lawol no gara ko min belti no feewi dal min belti no feewi jaɓɓade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba nde no o wayri ɗo no feewi
sabu o wari ɗo ko février 2024 ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba wayde 2024 o wayri ɗo ha hande décembre hande o 1er janvier 2025 sa calculi danaka ɗum woni ma won lebbi sappo noon ceerno meeɗa wadde ɗum taw arani Tamba ndewno e kaala ɓe mbi Tamba e Madina Gounass ko saldu kala ko waali Madina Gounass ko ɗo ñaldata kala ko waali ɗo ñaldata ko Madina Gounass ndewno Tamba e Madina Gounass fayda ko hunde wotere ɗum waɗi noon o wari ɗo warigol ganduɗa aduna o fottiri ɗum ɗum noon en belti no feewi ɗum addi yimɓe jeeyi ha hedde aéroport to Tamba Socé yeehi jaɓɓoyi to ceerno waɗi dillere en jelti no feewi emin jelti no feewi hitande fof ɗo mbimami ko ɗo ha yeeso seeɗa maayi caliki ma heew teb saraji Tamba guure Tamba ɗe wawa limtude ɗe ha e Tamba naɓe fof e laamu ngu fof ma yiɓe ɗo so Allah jaaɓi inchallahu taala emin belti hen no feewi eyyi ɗum kadi min nani ɗum guila hade ceerno arde min keeɓino kabaru o saabu won musidɓe nan toon kalani min gondema ceerno yamiri hikka sunna mo ceerno men ceerno Alaji Mat Seydou waɗatno on sunna ceerno ne yiiɗi hestitinde ɗum hikka ndeno ɗum wayri wadde omo yiiɗi hestitinde ɗum hono lacciri ndi goto fof yo wat haqqe ko wawi ko waɗa doole mumen fof kadi fewna ha moƴƴa liira ha yoora waɗa ɗum kadi e kabar e nokku ɗo ganduɗa o ina wawi hisde ɗon adda ɗum ha ɗo galle ceerno men watta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy watta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy so watti ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy ɗum noon ko saraji wuro ngo fof guure fulɓe wonɓe saraji e fof alhamdulillah rabbil alamin hikka ko rema ko e wonko keɓɗen ɗum noon yen nan ko ceerno yamiri ko mbaɗen sunna o kala goto e men woto ɗaw hoore mum sa ɗawi hoore ma ɗum ɗo ko ceerno men ceerno Alaji Mat Seydou Allah andi ko anniyi hen on sunna ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba accadi ɗum ina yiiɗa goto en fof ɗo yo faɗa ha moƴƴa wota waɗa ha wasa fewde waɗa ha feewa gadda mbatta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy ɗo ha ɓundu ha ferlo e diwan Tamba fof e uul fof kamɓe fof yooɓe gaddu ga erango ko wotere yooɓe gaddu ɗo ɓe jettin ɗum e juuɗe pour affaire lacciri ndi eyyi ɗum ɗon kadi eɓe belti hen no fewi kadi on kabaru de ceerno ari nde ceerno siraji an kadi hestitini min ɗum ɗon ga min nanino ɗum emin gonno ɗo ina wanno e ɓerɗa men kono noon nde wonno ceerno ari kadi haali ɗum ɗon ɗum ɓeydi kadi fewde kadi inchallahu taala ɗum kadi koko waɗete so Allah jaaɓi Tamba e diwan wonata caggal so Allah jaaɓi so min kebbinani kam camion no wurno so Allah jaaɓi ɗum ɗon kam wonata caggal inchallahu taala ɗo joƴƴini ɗo ko caggal ale ko ceerno men ceerno Ahmad Baro Sy kanko woni mawɗo dental ngal kadi ko neɗɗo mo ganduɗa o omo yankini kala ɗo jiiɗamo kala ko garɗa e makko o ummoto o daro hakke makko yankinade e wonde e yamiro way ko o ƴetti jikku comme no jikku ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ni a andata ko mette makko o faltaki hay goto wona ceɗɗo wona pullo hay goto kala garɗo e makko ko gummiɗo omo dari Tamba ɗo ha waɗi feggere minen fof koye caggal makko min goni kamɓe fof minen fof dendal ngal fof ko haɓɓere wotere waɗi ɗo ko yamirore so ari ha ɗo makko ɗo tan so sakti tan gasi fof arat Tamba naɓe minen ko haɓɓere wotere waɗi ɗo ceerno Ahmad Baro Sy kanko woni mawɗo dental ngal ɗo caggal nde dingnaɗo makko yeehi de kanko woni ɗo mawɗo dental ceerno Ahmad Baro Sy min mbiyetemi ko Ibrahima Souleymane Déme jeyami ko ɗo e Tamba kono noon min koɗi ko rumde kadi gallam nano rumde min ko mbi Alaji Souleymane Déme kono ko min koye jignaɓe men kadi koye calɗi dental ngal wonno haade makko ferde omo yaha Madina Gounass eyyi Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah ñooke Ahmada yew haala maako wo Allah tan woni golle maako wo sunna tan Tijani o newo jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada
ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yefuuta fawɗen kam jaɓi eɓe allah andini an suɓi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada